KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoye Piindi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Touba ɓuɗɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurim papa men wasila men Nourdine Hammad Aliou Raky Sall kono daara haaleɓe en dewre makko juurim ɗon dendagal seran ufutankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen nadde joɗanaɗo bandiraɓe jonde men kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha taw ko émission meɗen Debbo Africa mo gandu noon ko ɓinguel moon badiragel moon bandiragal moon dewel Sali Dia debbo mañum liiduɓe liidu ban buuɗi sifa tawre sifata jamne heewanne doon hande kadi en gari ɗo eɗen bismi ɗo tigui bandiraɗo debbo pullo tigui mo ganduɗa kadi hande ni heftina e leñol pulaagu ngol woni Raky Diallo so yama Raky Diallo noon hande kala jiiɗo ayawa makko andirtamo ko Dieyla sa nani Dieyla noon ko Dieyla wonto actrice arɗo e Dieyla hande kanko woni invité meɗen Debbo Africa hade meɗen dokkudema konngol o salmina en jetti Allah en jetti partenaire meɗen leader en jetti sponsor meɗen leader mo ganduɗa woni KP ko KP mo Alas Dembaka KP ko KP mo gorko pullo dañjo artiri leñol ngol KP noon ko transfert d' argent mo ganduɗa on jahat par Play Store mbaɗa ɗum téléchargé walla App Store wodande jogiiɓe iPhone ɓe son mbaɗi ɗum téléchargé woni e portable moɗon kala ɗo jaaɗon e boutique men EDK on naati boutique men mum taw ɗon tigui jimɗe machine muɗum son gari versude versan mon son gari retirade kadi baɗon retiré kono noon ko ɓuuri hen ko welde KP transfert d' argent mo ganduɗa ko 0 franc haydara yoɓata so tawi Raky no jogui KP min mboɗo jogui KP min Sali Dia so mboɗo neldamo somi neldimo haydara mi yoɓata kanko so tirima haydara o yoɓata kadi ko ɓuuri hen welde kala ɗo naɗɗon boutique amen so tawi on jooɗi en waɗi ko gussanto ɗon ɗum noon en mbiya leñol fulɓingal kala yo jaa mbaɗoya téléchargé KP on mbaɗ ƴettu application KP woni portable mumen mofta jawɗele mumen woni sécurité kadi ganda jawɗele mumen kañum jeeyan koye mumen saabu ɗum KP ko waɗi ɗo koye leydi ko c'est la première fois hay transfert d' argent goto meeɗa waɗi ɗum noon noon jaɓɓuɗen ɗum leƴƴi foof nane nduyo ena paaye KP enen haal pour heɓor kettire hen caggal surtout jeeɗo KP o ko pullo ɗum noon noon garen ga invité meɗen Raky Diallo bisimilla ma émission meɗen Debbo Africa a jarama sohna Sali Dia adi fof mbeɗa salminma moɗo salmina ayaw yeeɓo émission Debbo Africa kadi mboɗo welti kadi e invitation mo mbaɗɗami o jarama Allah jarama Sidi Diallo ko bellama peccaɗo ɗum noon noon en mbawa woɗɗoyde taw en calminani arduɓe galle ɓe mboɗo heewi so neɗɗo naate galle yo rewe damal en calmini bandiraɗo gorko Daoud Moussa Dia moƴƴo nen gueddaɗo o noon tigui mawni ko Haroun Moussa Dia ha tour Burkina Faso directeur men général Kawbo Sambou Diop en calmini ɗum en juurima ɗum ko ɗon tan dewre tan calminen personnel Piindi kala Raky Diallo hande so tawi wiyama Raky wiyama ma waɗa hewɓe yebɓe taw gandani ko Raky Diallo mbiyeteɗa gandirma ko Dieyla min mbawi andude Raky Diallo holto jeeya e guure meɗen Fouta Raky Diallo jeeya exactement ko Bakel mamiraɓam foof ko Bakel babam min kamɓe fof ko Bakel ɗum min komi Bakel najo mais bon ko ga gonmi kam min e nenam ila babam sanki wadde Raky Diallo ko Bakel najo min mbawi andude beele Raky Diallo ene andi Bakel par ce que neɗɗo ene jeeya to jibinaka mawnani neɗɗo kadi ene jibine to ganduɗa a jeeyaka ɗon beele Raky Diallo ga ko woni ga e nder Dakar ko Bakel jibinako toon noni mino ko
Tamba jibinamini. Tamba taw babam ne wonno société wiyeteɗo Sodefitex ko coton ɓe liggotono jon noon mataw après jibinami toon continue étude aji am fof mais par la suite nde waɗi retraité nde o yehi ko Kédougou o mahi toon galle makko min gondi toon Kédougou eyi mais bakkal kam moɗo siftoro ko nde gonmi cukalel nde han kewnomi yaade toon vacances mi wiya mamam debbo kanko wonno to haram ni mais nde o sanki nde noon ko gila nden mbayrumi Bakel wayri Bakel no feewi wadde sen belami mbiyen RACKY Diallo ko ganduɗo ko baɗɗo seeɗo tour e nder Sénégal par ce que woni Tamba woni Kédougou kadi ko Bakel naaɓe hande jooɗi ko ɗo e Dakar caggal nde jinnaɗo gorko o sanki eɗen ñaago Allah nde Allah waɗat toon foftorde makko barke makko kedde e ɓesgu ngu RACKY Diallo min mbawi andude haalɗo haal étude hoto jannguɗa beele kadi hol niveau étude mo jaareteɗa beela woɗɗoyi hen eyyi mboɗo wawi wiide mi woɗɗi hen seeɗa sibo étude aji am élémentaire kam ko Tamba mbaɗmi ɗum no mbimi par la suite dañmi certificat e entrant min jeehi Kédougou hawri waɗi tombé juste e année o min jeehi Kédougou nde min jeehi Kédougou nde noon après Allah waɗi paawo sanki nde o sanki nde kadi waɗi tombé juste koye bafe ma mbaɗan noon après min ari Dakar ga min e nenam gila nden noon mi continue ga jangdam ha premiére jami kadi Fouta exactement Horkoƴere mbanmi toon bagam nde dañmi bag nde garmi ga Dakar ga mbanmi étude aji am universitaire hitande wotere mbanmi ɗum Cheikh Anta Diop gummimi ɗon kadi mbanmi inscrire formation marketing et communication après hikka Allah waɗi mi dañi licence am machallah wadde mbiyen RACKY ko intellectuel kadi ko baɗɗo marketing communication donc so tawi en nani marketing et communication tan ko neɗɗo jaaruɗo e banggue kala ko faari e banggue wawde yeyde hunde e yannu ɗum e yonnude ɗum kadi e banggue wawde heɓde yimɓe e nder haala wadde noon ko wiidema han bisimilla ma e galle o kono noon hande RACKY caggal muɗum emin jiyamo e série o yamo toon ɓuuri lollude yama heeɓe so tawi jii yesso makko ko toon keptinta ɗum woni arɗo e jeela ko kanko woni jeela e nder arɗo e jeela kanko woni en actrice principal o RACKY Diallo beele holko nannuma e cinéma kadi holno natirɗa hen holno ɗum arde ma ko nanima e cinéma kam mbaɗa wawi wiide ene weeɓini par ce que haade mi nadde e cinéma ni ko mboɗo andidirno e Dahaba mboɗo waɗa mo coucou passage mbiɗa salminamo no feewi ko jour goto min poti tournage clip goto mboɗo ƴettano toon comme debbo ponnoɗo tournude clip o clip MC Modi walla mi heɓa debbo mboɗo andi oɗon gandi clip o joni nde min potti toon nde gueɗeroɓe gasani eyyi min potti toon min waɗi garde contact min goni sehilaɓe par la suite saaha mboɗo yahanno studio makko amin jewta ha jour goto o wi kam ko binduɗo série goto te omo yiilo actrice principal ɓemi ar casting min garmi casting mi waɗi yalti après wi kam o ƴetti kam comme actrice principal e série ardo e jeela ko noon tan natirmi e série mais hade nden kam moɗo darano seeɗa ene wonno kam intéressé seeɗa mais mi wattano hen hakkillam nde waɗi kam proposé nde noon mbimi pourquoi pas mi waɗa essayé mi dara ko hokkirta noon natirɗa e série tant que neɗɗo mo ganduɗa a meeɗa wadde ko way noon garɗa hen garɗa o dibi nde beele weeɓino e ma walla wonko sattire ma ko mbiyata kala ko fuɗɗiɗa tan taw a meeɗa wadde ɗum kam weeɓa hen mais bon hamin jogui kam yimɓe ɓe gandanɗa hollete no mbatta e no mbaɗirta foof ha wawa yarde lawol mbaɗa wawi wiide kam c'est pas trop facile kam weeɓa hen weeɓani mais aussi a wawi wadde ɗum sans problème c'est pas aussi trop difficile c'est pas aussi difficile que ça parce que sa hokkama texte ma rek a liiri normalement peut-être ko action ngaji ɗi eno gasnirta e no tournirta to darotoɗa peut-être des fois ene waɗa saaha en probléme aji pota wadde ɗum ɗo juuma kadi mbatta tournage kam ɗum kam koye cinéma jeeya a tournat kadi ɗum ɓe ganduɗa mbaɗi hen plus de 40 ans d' expérience so tawi tournage yonti ene kaɓa ko way noon ɗum kam c'est tout à fait normal
so tawi en gummima toon Raky Diallo caggal nde gonɗa Jeyla au début e gurdam ma haɗuma nadde cinéma hande neɗɗo fottema e bedda wasa andudemo kono hande yamo hewɓe aɗa fotte mumen gande mbiya ko o woni Jeyla o woni Jeyla caggal nde mi nadɗa e oɗo série ha ganduɗa hen holko change e gurdam ma ne change ko heewi kam parce que a wawa joni kam a wawa yaltude ɓonoɗa no beelireɗa jaha to welma fof parce que kala to jaaɗa yimɓe won anditoɓe ma min ha e nder gallam ni saha yimɓe ne ara ha nder gallam jiya hamɓe ijam o wona Jeyla wiyama a yiide ko minode mbaɗɗa aɗa seli ni tan mais bon ene waɗi ko changement no heewi kadi sahaɓe mbanma invité lieu uji te ɗum ɗon fof avant alano wadde ene hokkuma notoriété goto ene change seeɗa gurdam ma e banggue popularité e banggue kadi personnalité ene change gurdam ma banggue popularité banggue personnalité mais est ce que wonko change gurdam ma ko wayno banggue financière hanki wonko ka wano hoorema hande en tant que actrice wonko mbawanda hoorema oɗon banggue mi wawa wiide kam financièrement change no feewi kono ene samori kam eɗen gandi kam mi watta dénigré série halpulaar en kam mais bon par rapport e série ji jolfuɓe wona gotum parce que des fois eɗa jogo ni difficulté dañde ni passe ko jahirɗa peut être des fois daña amélioration walla soutien ngaji ummo extérieur ɓe mballa won mais so wona ɗum kam c'est très difficile kam côté financièrement mais bon hamin jetta Allah kam surtout hande gurnam ma change woni no mbiɗa ni wona tusɗa fo ɓornotoɗa wona kadi no jirtoɗa hankini wona noon jireteɗa donc hay guila comcuma hay fof namdi ko ngaalu te hande wonno an jireteɗa tan ne wawi tagui jaweɗa a saloto ɗum te so tawi hande banggue financiére ɗon kadi haydara change ane gurdam ma hankani yimɓe nana jiiloma ndeɗa darma yitere wonde eɓe pawma hankadi ɗo ganduɗa yama a yettimo ɗon e banggue visibilité kono a yettaki ɗon e banggue ngaalu ɗum ɗon wona hunde wemde te actrice uji hewɓe ko walla acteurɓe hewɓe ko ɗum woni ko gurata e leñol ngol Raky so ɗum yawti hande ɗo e nder Piindi TV ka garɗo ɗo en tant que neɗɗo mo ganduɗa min jiiɗi jeyɗa e nder Piindi TV min jiiɗi hande jooɗoɗa ɗo jonde nde Sady Dia en jooɗi ɗo e ko wayno mumen ha mbatta dowde jewte par ce que enen fof eɗen gandi ɗowde yewtere weeɓani wadde cinéma banggue ɗum ɗo e ɗowde yewtere kadi findirani haydara mais Raky min mbawi andude holko nulma e Piindi holko tagui média ji ɗi nanɗo ko gonga kono holko jiiɗa e Piindi ko ganduɗa en wadde différent e média ji goɗɗi ɗi ha joguiɗa hande cuusal kadi e yidde kadi e anni moƴƴo kadi e yakare wawde adde wadde intégré e nder Piindi TV jimi Piindi kam ko solidarité gonɗo e nder galle ɗe kadi avant ɗum ni mboɗo nanano écho ji Piindi TV mais mi meeɗano wadde ƴettude initiative pour wadde déplacé o arandarde Piindi TV par la suite noon après geynumi étude e jaam mbeɗa waɗa déposé nenam wiki wonɓe andi Piindi TV yomi armi waɗa tante chance am mi dara mi wimi bon ala probléme sibu sa ala kam ko nangtuɗa oɗo saha mais bon hatta kam mbaɗa ya ƴeewoya kadi banggueji goɗɗi garmi Piindi TV jimi harmonie o no wayni déjà hade mi fuɗɗade weeli kam mbimi pourquoi pas mi waɗa tante chance am ɗo henna kadi mboɗo andi somi ari ɗo mi nimsitta so Allah jaɓi inchallah a nimsitta donc min nande ko widema bisimilla ma e galle ma bisimilla ma ɗo bismotoɗa hoorema ma to bisimilla ko babi tan kono ko mbiyete ko haalpulaar hay sinno ka ɗanniɗo jaltuɗa galle ma hay sinno ko lebbi ɗiɗi walla lewru wotoru sati tan wiyetede bisimilla kono noon ko galle fulɓe kala ɓiɗɗo pullo kadi dariɗo kadi bawɗo kadi gollal ngal so arama wawi tan ko yañinede juuɗe e yañine kadi dame ɗe wiye bisimilla mum donc min gandi sa ari kadi ma wat kadi ko ɓeyduɗa e nder galle o Seydi Diallo so ɗum yawti e nder gurdam Raky ko neɗɗo baɗɗo timide ko neɗɗo kewɗo gacce ko ganduɗa nandani e Kumbis Babou en Raky
holno mbawirɗa wonde actrice e jikkuma mo joguiɗa en tant que neɗɗo kewɗo gacci kadi en tant que kadi animatrice jogoɗo wonde animatrice en jooɗo en ɗo jewte holno miijorɗa ɗum aɗa wawi yaltude hen ko ɓe mbiyata timidité o kam yimɓe fof ne mbiya kam aɗa waɗi timide an aɗa joué série aɗa waɗi timide min meeɗa yiide actrice mbaɗon no mbaɗa ni mais peut être mi dañ chance tan rôle mo dokkanomi o ene waɗi adéquat peut être e gurdamam mais so diwi ɗum ɗon kam ko woni côté professionnalisme cikkumi kala ko dokkeɗa liggey ma aɗa foti wadde no hanniri ni guitta timidité o de côté fof e bange goɗɗo mbaɗa liggey ma sa pari noon aɗa wawi wonde no mbaɗuɗa ni mais bon mbaɗa andi kam weeɓata mais inchallah mami wat fof ko mbawmi inchallah mi rewna lawol golle ɗe so Allah jaɓi ɗum noon yallo hokki en wadde noon kadi yalla yettin fandare wadde ko wiide rayi tan inchallah yo bandiraɓe panmo inchallah ko ɓoyata taw ko émission meɗen juddu jeeri mo ganduɗa men ballodira makko hen inchallah watta arta ɗo wonde meɗen ɗo par ce que ɗen gandi émission juddu jeeri ko émission tigui mo ganduɗa ene wonno ɗo e nder Piindi kadi yimɓeɓe ne jaɓɓino ɗum kadi en cohluno ɗum en jiɗɗi ɗum no fewi wadde en gandi inchallah rabbi émission juddu jeeri bientôt ma arɗo so Allah jaɓi taw ko Raky Diallo inchallah ɓurɗo lollirɗe jeeyla kañum ɗawantumo ɗon ɗum Raky ko dokkone ɗon hojomeji fuɗɗima hubde holko woni konngol ma mbaynoɓe garan guddan yewtere nde ha saaha goɗɗo konngol am cakkitiɗo mi a jarama mi weltima no fewi e invitation wiide won kadi inchallah mayen jiidir e Piindi TV comme no mbirɗani e juddu jeeri inchallah moɗo wiya on jarama no fewi kadi mbeɗem ara inchallah e concept keso e juddu jeeri inchallahu rabbi ɗum ɗon noon emina panma e doole min gandi kadi yeeɓiyankoɓe fof kadi ene panma e doole inchallah min mbiya tan yallah yettin ko halmba yetto kadi no weliri bandiraɓe fof kadi jabɓo ɗumen no weliri inchallah eɗen mbiya bandiraɓe tan inchallahu rabbi enen min dusodir makko kala ko mbawɗen on mon jii kadi jonteji kewɗi mo ganduɗa taw ko Sali Dia e Raky Diallo inchallahu rabbi e galle he pour fof wawde wallodirde e nder ko waɗata koye dow muɗum beele rewa lawol beele kadi fulɓe fof kadi ene belto e wiide bandiraɓe tan woni no mbiɗen ni ha joni sponsor meɗen leader KP mo Elas Demba Ka mbaɗe feere mbaɗon adhéré e KP mbaɗe feere mbaɗon téléchargé KP e portable uji moɗon ko transfert d' argent mo ganduɗa ko baɗɗo fayida ko gartam jawdi ma ko an jeyani hoorema taw hay huuɗu wona ko itte hen ɗum c'est la première fois e Sénégal ɗum ɗon noon hay goto ido meɗen hen wadde bandiraɓe fof dom jah waɗa téléchargé KP transfert d' argent mbawa dañde yiide hen gartam ɗamin jii hen ɗam minen kam min jii hen gartam joom otoji en ɓe woni no mbimini so tawi gaari station ji amen son charge kalɗo jobɗon 5000 francs gandon 4500 min jomdoto on KP no okkon 500 so naati boutique amen ko noon so naati jolof cekkon on coodi gertode kadi aussi ko noon kalɗo coɗɗon ɗo ganduɗa ko jolof cekken 1 mo ganduɗa jarata ko 1800 2800 plutôt minen min jomnoto on ko 2520 wadde noon ko gartam ko ballal bandiraɓe fof ɓe jaa mbaɗa téléchargé KP mo Elas Demba Ka mo EDK ɗum noon ko wiide bandiraɓe tan en beltinima dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe guila ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi nde tawnoɗen kewi wiide so tawi guentaɗo walla noon muynowo so ami ha gamrude yooɗi tan yo andi ko yummiraɓe tigui jabbe balaɓe he wadde noon en gandu enen yeeɓiyankoɓe Piindi kamɓe tigui jaggui hen en jii abonnement ji ɗi nana ɓeydo machallah ɓen mbaɗa partagé ɓene paadi fof e mbaɗa meɗen suivre fof hay e série ji meɗen ɗi ganduɗa ko série meɗen hoddiri mo ganduɗa bandiraɓe fof ne jiiɗi ɗum inchallahu rabbi yoɓe ɓeydo yidde ɗum yoɓe ɓeydo jaggu ɗum gandon kadi inchallah Piindi jogo non surprise uji kewɗi on gandata ɗum sona ɓuuɗon wadde suivre Piindi ɓuuɗon wadde partagé ɓuuɗon kadi wadde abonné kala ko ari kadi mbaɗe partagé ha lien ji ɗi ɓuura yajde ha view ji ɗi ɓuura hewde kadi partenaire uji fof eɗen nodda ɗumen guila e joom boutique aji guila yeeyoɓe joguiɓe cosmétique ɓe guila e kala ko neɗɗo wawi jogade yeeyoɓe comci ɓe kala ko mbawɗon jogade gaare mbaɗon sponsorisé Piindi TV garon partenariat o son gadi inchallah visibilité o emin mbaɗi mon ɗum garanti mon jeeɓe no poɗɗon yeeɓirde inchallahu rabbi ononne koye mon mon jii hen koye mon wadde noon gaare hakkude meɗen ko dundu reeni mbarude reeni dundu hay goto men wawi yaade gaga goɗɗo eɗen mbiya bandiraɓe ɓe foof kala ko feewi yewtere ko Allah subhanahu wa ta'ala o ko ngakken fof ko enen ko wonani ko ɓurani men kewɗen wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓortan duuma men Allah jarama on jarama so problème na mon mon Africa hayo ya
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadeele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma